ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to boyinaji cambe Wourossogui Matam Rewyela Matam siiwi kon waktu yoni hato tohomaji e nder galle Baba Abou Sidi Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e ndar dindi kabluji men to leydi Sénégal subaka hande o ko accident musɗo waɗi taw koye minicar giwnoɗo toon to Touba yanoɓe kasu Rajaba ene garta on noon accident waɗi ko hakkude Bambey Kame Hombola kene tolno yimɓe 11 mbasi hen pittali mumen to leydi Mauritanie wuro Souayrat ɗiɗo dumunaji kala ko gullitali guykaji ɓeɗe hen so jamma jenggi gawata koye posuji kame galleji ha e butikaji janani kala police noon waɗi hen opération mawɗo no fewi jamma hanki o yogay pelle bandiji taw ko wiɓe mbiyama teɓa to leydi Mali armée leydi ndi holliti e communiqué mum subaka hande o ɓe nangui walla ni mbiyen ɓe jaltini aduna gandi mawdi taw ko jiyaɗo e l'organisation état islamique taw koye région mo Tombouctou taw koye localité Essel on noon ko Abou Azmani kame yajiɓe mum kala to leydi RDC Congo subaka hande o yogay ambassadeur aji kelamani hen mo Rwanda leydi France ngam hollude ɓe mette mabɓe ko fate rebel M23 hande oɗo pooɗe Ndouré woni toon to Ngoma kame diwan mum kala joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodja musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle Ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadimo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa wala dana wala wala kala. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah no luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amati Jane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amati Jane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. ceerno Amati Jane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon min ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amati Jane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. Mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue ko mani ganke hen banggue. Mande Massa Keita ko joom gandal tawi ko gandal memotogal gandal jaadugal e nundal gandal kadi yerutogal guite. Mande Massa Keita gandal makko ɓuuri yaarude koye ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama ko wayno boksiɗe ko nandi hen kala. Mande Massa Keita ko pullo hen banggue mbiɗen ko mananke hen banggue ko mani ganke hen banggue jooɗiɗo ɗo saaha joni to Ségou ene tawe nder leydi Mali. Mande Massa Keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti nder Afrique kala kadi ha tengti nder Afrique to kanŋe to jama e to boksiɗe yirete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire to leydi Zambie Angola to République démocratique du Congo to Mozambique e dendagal leyɗele joguiɗe kanŋe joguiɗe boksiɗe e joguiɓe jama kala. Mande Massa Keita ko ɓuri hawnade e gandal makko yidde tengdinde ndentinde nondal makko o namdata ko hoore kurel o namdata komo avance o gollante ha jiira guite maɗa ha keeɓa ko jiɗɗa ko gadda ko kaldunoɗon. Mande Massa Keita sali tan ko jamfa. Mande Massa Keita oɗo saaha joni o tawete mbiɗen koto Ségou en tawe nder leydi Mali kala jiɗɗo jokkodirde e makko to banggue appel e to banggue WhatsApp kala mbatta ko 00 223 76 68 45 99. ɓiɓɓe fulɓe yiilotoɓe kanŋe ɓiɓɓe fulɓe yiilotoɓe jama ɓiɓɓe fulɓe gollotoɓe boksita mbadden dando faade Mande Massa Keita. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogase jeetati silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men eɗen ngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal
weltare tv ko musidɗo mona Seydou Abouba gartaten koyo accident musɗo baɗɗo subaka hande o taw koɗo hen minicar giwnoɗo toon to Touba yanoɓe kazu rajaba ɗum noon ko mawninoyde mandittare wonande Serigne Fallou Mbacké khadimu rasul ɓen artannoɓe noon ko minicar mabɓe mo 14 place woni mo 14 place dogannoɗo dogdu ɓurtudo no fewi ɗum ko hakkude Bambey kame Khombola ko kañuma memodiri e on oto taw ko oto bagage on minicar noon waɗi accident ko ene tolno e yimɓe jeegomo mbasno en pittali men oɗo saalon limore nde ɓeydima no fewi kene tolno e 11 neɗɗo mbasi en pittali men hewɓe gañima hen eɗen mbiya tan ɓen wasɓe en pittali men jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe gañiɓe nde keɓata cellal mumen duttito e golleji mumen kala gartaten koye opération spéciale ko fate pièce carte d'identité passeport jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu mo leydi Sénégal woni général Jean Baptiste Tine holliti nogas jeenayyi ñalawma janggo ha capantati goo nduɗo hen lewru e nder ɗeɗo hen balɗe tati maɓe mbaɗi hen campagne mawɗo no fewi gam wallude yimɓeɓe ha mbawa dañde passeport uji kame carte d'identité ji ɗum noon so tawi ko Dakar koto porte des millionnaires ene tawi nder Dakar walla place de France ɗum koto Thiès kono kadi walla Ndam ɗum koye diwan Diourbel kono kadi maɓe keɓono ha ñalawma goo nduɗo hen ñalawma goo lewru fannude woni février ma won ñalawma inniraɗo laaɓal e nder leydi ndi Sénégal kala aɓe moɓodiri noon ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti kadi ɓen yaddiɓe jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ɗum noon ko toon to Sikkaba Jammugueno Sicap mbeɗe kadi nokkuji ɗi ɓuura wonde e laaɓal e kisal kame senare kala Sédhiou guure kewɗe ma jalte niɓɓere ma tolnoyo 120 wuuro ma yalte niɓɓere ɗum noon ko ɗen guure taweteɗe nder région mo Sédhiou taw ko ɓoggi kuura joweteɗi ɗon wonɗo fuɗɗotoɗo ko Madina Torodo gam teskede wonande coupiraji walla ni mbiyen niɓɓere ne hoɗi toon ɗum noon financement iwata koye banque mondial taw koye ballal CEDEAO 129 million taw koye koppareje dollar jogori kay waɗede ko ɓamɗeɗo hen guure ha ceerta e niɓɓere nandiral hakkude Espagne e leydi Sénégal ko fate banggue visa wona ɗin ɓesguji Sénégal naɓe taw ko wawɓe gollade ko fate ndema eɗen gueɗe kala gam Espagne ɗaɓɓirde ɗum leydi Sénégal ngol bindetogol joƴƴingol ɗin ɗereji ko hanki fuɗɗi gasata ko nogas jeenayyi ñalawma janggo o oɗo saaha gonaɗo tribunauji kame hôpitoji e nokkuji dépôt kala koko kewi ɓen sagataɓe yiɗɓe kay ɗaɓɓoyde gurdam ɓurɗam moƴƴude e mumen ɗin pièce aji noon ko duuɓi nogas e joyyi fayanma duuɓi 55 tawno wonde pièce maɗa pièce ko waɗande passeport mo ganduɗa ne heddi fodde hitande e gasgol muɗum walla ni ko ɓuuri ɗum taw kadi aɗa jogui certificat médical mo mbaɗeɗa to hôpital tawne wondi kadi wonande kayita casier judiciaire mo ne tindina a meeɗa ɓilade e juuɗe laamu ni nadde kaso ni wadde woni dégâts ji kala ɗin dossier ji jomum joƴƴinoyte kono ɗo saaha beele joƴƴini ɗin dossier ji wona hunde ne wiinde ko fiile hanguji juɗɗi kay woni ko woodi mo jiiɗa kala ne jogui dossier e junngo gam yidde kay jeeyede eɓe taw kadi ganduɗa ko jogorɓe ƴettede gam yaade liggoyade toon to Espagne Oumar Sow mo ganduɗa gonnoɗo jagorɗo conseiller Macky Sall kam e Abou Diallo taw kadi ganduɗa ko chroniqueur Sen TV ɗaccitama koti galleji men ɗum ko yontere yawtunde caggal nde ɓe nanggano ɗin konnguɗi ɗiɓe tuuma gam noddude fitinaji taw ko faade banggue dossier Farba Ngom on saaha ɓe mbawi ɗaccitede hanki o ɓe kooti e galleji maɓɓe kala caggal seppoji bannoɗi toon to hoore fonde Agnam seppoji goɗɗi mbaɗama ñande aset jewtuɗo heno toon to leydi France ha to États-Unis de Amérique kala ɗum noon ko heedande Farba Ngom gam saladeɓe o wutte teddugal ɓoraɗo toon to sursarɗiyeji no leydi Sénégal ɓe kolliti ɗum ɗo henna wona hunde yonde ma taw ko joftigu woni ɗon ɓe jonnani ngol dawrugol ngol leydi Sénégal ha tenti noon nguɗo henna laamu heesu armu o walla nde ngoɗo felo ngo jogui
ngam tafde ngalɗo jaɓɓal ɓe kolliti wona ɗum de woni ko nawrata leydi yeeso to Kaffrine kene tolno 16 candidat yinnoɓe ɗannade ɗan leydi ndewani lawola kañumen nanga nokku biteɗo Buulela aɓe gone misibisi goto kamɓe kala ɓe paano ko toon to Saint-Louis e ballal renseignement mo gendarmerie ɓe tawi ɓen kala giwi ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw koye candidat winditiɓe yiɓe ƴettude laana to Espagne fa yiɗi ƴettude laana ɗon ɗo Saint-Louis faade to Espagne o saaha kamɓe kala ɓe tawi e juuɗe ɓen dadima ɓe tottite toppitiɓe oɗon fannu ɓen sodoɓe ɗin buletaji ene nelda caggal bunnaji men beele daña dote mawɗe no feewi on jeeyannoɗo ɗin buletaji o ɓurɗo hodde TikTok taw kadi ganduɗa ko on debbo mo ganduɗa ɓurɗo hodde TikTok taw komo inde mum woni Alima Sow taw ko biyeteɗo bébé Lima ɗum woni inde makko nde endira e TikTok bébé Lima taw kadi ko Alima Sow wiyama teɓ hanki o kanko e tato woɗɓe wonduno toon to Marsising omo yeeya buletaji makko nde tawno rewɓe hewɓe ne cooda beele daña forme daña dote mawɗe no feewi kanko suuɗinoki ni hanki police mo Pikine Guédiawaye nanguimo o saaha ken tolno yimɓe jeeɗiɗo nangama hen kamɓe kala maɓe dewni lawol ngam yeedeɓe produit mo moƴƴani simiga ene ñawna ɓiɓɓe gendi leydi ndi ha hande keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeeheten ko ha toon to Wourossogui ɗe balle kaltinama ko fitinaji goni toon caggal seppoji kame duppo ma en ketto hen musidɗo men Brahima Diaggo to Sogui Dindeji jaam ñalle maɗa. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala. En ñaguima yafuya jiɗɗen jaɓaɗo en ko Ibrahima Diaggo toon to Sogui e Dindeje. Ibrahima Diaggo min calminima jaam ñalle maɗa. jaam ñalli Sar mi salminima mi juurimama weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma onon poof on calminama taw ko ɗo e département de Matam commune de Wourossogui ko fini ɗo e jamma hanki o ɗo e daral Wourossogui takkodiri koye daral Wourossogui jeere Wourossogui woni dépôt dene en banana en guerte en gueɗe ban noon firwi tan ko ɓuuri raɓɓikinade e Pulaar waari ko sumdi ha weeti ala ko heddi hay bitike alimentation takkino ɗum ko noon roytiri ha laaɓi ceer ko musiba jaayi mawɗo fini ɗo e Wourossogui bandiraɓe e musidɓe tedduɓe haɗani ɗon ene jokki garmi gara laamu ngu daɗiɓeɓe faade e ɓen chauffeur joom jakartaji en oɗo saaha kermosine ene doga hakkude mabɓe no feewi gam ko namdotoɓe yoga e ɗin ɗereji ɗin woɓe ngala kamɓe joom jakartaji eɓe tampi oɗo saaha gonɗen seppo wongo ene fini ɗon kadi no handi ni taw ko ɗo e commune Wourossogui no mbiɗen ni ɓen jangoɓe collège 5e noɓe mbiri ɗum waɗi seppo manggo gam wullitadeɓe ɓe ngala ko wiyete keblorde hay batte ko eɓe gone e taabe tan eɓe ñanga eɓe gulla ndiyam ala teblorde ala tanjorde ala ɓe mbaɗi seppo mabɓe manggo no hannirta ni kala toppobel wonno e Wourossogui ɓe keeli ɓe dufi ɗum hande jeere Wourossogui ene heewi garmi gara ɓen dadiɓe ɓe e ɗine élevage e ɓen kadi joom jakartaji bandiraɓe e musidɓe tedduɓe eɗen mbawi kadi ruttade ha toon to banggue seppo ngo kadi ha joni gasani sen gari ha ɗon ɗo Dakar Dem Dikko taw kadi ha joni koye commune Wourossogui e nder Wourossogui tigui waali ko duppede ha weeti Dakar ko wiyete Dakar Dem Dikko ko oto o kam duppama ko ha laaɓi hay batte heddaki so wona laalaɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen gandi oɗo saaha commune Wourossogui ene wuuli jaw garmi gara hakkude daɗiɓe e ɓen kadi civil en bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno kabaruji ɗi gaddana ɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Jiggo Barama Caabi Leñol. Jiggo Barama Caabi Leñol to Wourossogui golle ma jooɗi peewi bis Dakar Dem Dikko ko noon tigui wonande société mo Dem Dikka holliri oɗo saabi porti plainte contre X kono kadi ɓe kolna ɓen ɗannotoɓe hakkude Dakar Matam noon kadi hakkude Ndioum wonande Wourossogui bisuji puɗitima golle mumen Jiggo Ibrahima golle ma jooɗi ha toon to Wourossogui gartaten koye hakkude Sénégal kame Gambie jungo e jungo haɓade ko fate paludisme woni ñaw jontinoje taw koye eɓɓore nde ɓe ƴetti campagne haɓade ɗum ɗo e 2030 woni 2030 hitande ujunaje ɗiɗi e capanɗe tati ɗum noon ko yidde haɓade elminde kala ko fate paludisme nden jonde ken tolno e million ngaji 8 fabion
ɓenen mbiya arkille moustiquaire ngam haɓade ɓowdi woni kay ko jogori feccede hakkunde ɗo henna leyɗele ɗiɗi kala jeheten ko ha ton to wuuro teddungo Madina Gounass to enton musidɓen Amadou Sambalo to wanande kay ziyara ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba khalifa Madina Gounass tawtere Dakar laamogo leydi Sénégal to bop on ziyara ɓenni kono on e kala saha khalifa ɓene ngara ngam juurodirde e makko ɓooyata noon o fata toon to wuuro teddungo ngam heɓanade lewru korka e heɓanade daka natti woɗɗude no feewi Amadou Samballo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass caggal nde ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba haalif tedde Madina Gounass waynino ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass gam yaade to Dakaru lamorgo leydi Sénégal waɗoyde ziyara dental ngal ziyara ɓesgu ceerno mo Seydou tawata toon to boppa e diwan kala kubal wadde on ziyara ɓenni to jaam bandiraɓe kala khilifaɓe hewɓe seeremɓe hewɓe dewi ɗon samminde ceerno juula ɗum gila to laamu ngu ha to seeremɓe ko sakkiɗo tan heccanki ceerno Samassa mo rabbi kañum hoore mum tawi ceerno boppa arde samminde ɗum e juurade ɗum kono kadi samminde ɗum e jokkude mum enɗam woniri bandiraɓe kala weltare no fewi no fewi. Sara Abdoulaye Sarr caggal muɗum ceerno Ahmad Tidiane Ba wawi waynade dental boppa ɗon e Dakar ngam hollide alarba garoɗo so Allahu lamɗo jaaɓi o ummoto toon o ara o ƴetta avion o ara o juura Tambacounda o wara ɗon alkamis garo o yettito ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass kamɓe noon tawi toon Dakar lamorgol Sénégal ɓe kolli weltare mabɓe no fewi kono kolligo sunare kadi weltare mabɓe ceerno arti tan ko kamɓe gondi juldita waktu i fof ɗon le juma boppo kadi mbaɗata wirduji mabɓe kala mbaɗata yalɗe fof machallah eɓe jiiya ceerno yaaɓe ñande fof oɗo saka ceerno waynimaɓe hollide so Allah jaɓɓi alarba o ummoto toon walata Tamba alkamis o inchallah yettore wuttede ngo Madina Gounass bandiraɓe kadi madinaɓe kadi nan kolli kadi weltare ende cumba kadi e Thiedio Hamdou Abdoulaye min ceerno yehino e jaam kono kadi nan arte dow jaam e cellal kisalla bandiraɓe kadi mbaɗa gomoji mbaɗa juɓɓudi holno ceerno jaɓɓorte gila toon to Tamba tan ha e guure saraji ɗi ha yettuɗo en nder wuttede ngo Madina Gounass wonde alkamis garoɗo o ɗum noon Sara Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala en eto jaɓɓade ceerno ɗo e dewtude ngo Madina Gounass ko welama mawɗo nandeɓe ceerno en arta e dewtude ngo Madina Gounass eɗen gandi hankkadi wayata hankkadi korka yetto so korka ɓenni tan ko daka arwa tan Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sara Abdoulaye Sarr. Amadou Sambolo gorko mo aram sare golle ma jooɗi peewi mbiyata yimɓe kala jaltu jaɓɓo ceerno garangal mum hanki o to Maroc wonno to nanki ko lulde kikide nden hirde ko hirde tirage wonan ɗiɗen équipe aji wadɓe qualifié ko fati banggue coupe d'Afrique 2025 2026 on tirage yalti hanki o Sénégal andi kañumɓe waddata Sénégal noon kam jeeyi poule 2 walla mbiyen groupe D on groupe D noon woni hen ko Sénégal RDC Congo Benin Botswana ko ɓeɗe hen jogori kippodirde ɗum noon wonata kay koye décembre 21 ha 18 janvier 2026 ɗum waɗata ko toon to leydi a Maroc ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie université islamique mo layyuna ɓeydi jokkodiral muɗum faade université ngal duɗal towgal ngal Madinatul Munawwara to Arabie Saoudite nden sifande waɗama hanki o hakkude gardiɗo on université islamique mo Mauritanie Ayoun woni Ahmed Lamra Beta hakkude makko e Saleh Ben Ali Al Qalam ɓe mbawi sifodirde cifande jonɗe no fewi to banggue gostodiral miijoji kam science islamique e fannu heblo kamɓe ɓen janggoɓe kala ha titre ɓurɗo wadde fayida to banggue gandal wawa jibinede hakkude ɗe henna duuɗe ɗiɗi kala hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qaswani erima dartugol nde haare wonde toon to RDC Congo hakkude armée leydi ndi kamɓe rebel M23 hande o murtuɓe no fewi nono tan puusa koninkoɓe leydi Congo ene ɓeydo tettude guure ha pandi takko ngoma ɗo ɗo piyanɗe gulɗe jaw ɗojjata en tant que président union africaine wo erima kala nde dartoto ha laaɓa kanko on hoorejo leydi Mauritanie to Tanzanie tawite toon to Dar es Salaam hanki o holliti fandare Mauritanie ko yiɗi piccal 4 milliards ko preje dollar ko fate banggue
ɓamtude taw kadi ganduɗa ko kuɓɓam e nder leydi muɗum warte yaññade nden jonde noon ko jonde ko fati banggue énergie e nder afrique kono kadi o holliti Mauritanie waɗa taɓal gam ƴellidde wonande guure mum ha tenti lamorgo mum to banggue kuɓɓama beele kadi kuppiraji courant no tawodde ha moni kala wawa hebde courant taw ko timmuɗo ɗum woni fandare leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanki o jooɗodima e nando makko mo hoorejo leydi Congo woni Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi ha tenti noon caɗele diñiɗe toon to Congo Kinshasa kono kadi ɓe garte jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Congo Brazzaville kam e leydi Mauritanie to banggue faggudu cehilagal kam e golle kala délégation parlementaire mo caknaɓe mbawi yillade nder leydi Mauritanie dañi jododade e hoorejo sursarɗeji leydi Mauritanie ɗum ko caggal wonde nde OTAN hollirno ma neldu koninkoɓe ɓe leydi ceeka mbawa yettade Mauritanie gam duuɓi ɗiɗi keblodiral heblo koninkoɓe leydi Mauritanie ha Mauritanie ɓeydo kadi jogade nden ka e kisala leydi muɗum ɗum on délégation noon koɓe kaldi ko hay jayde wonde taw hollitani ngal nandiral bete ma waw wonde walla ala to Zouayrata police fawi juuɗe mum e ɓen sagataɓe nayo ganduɗa wuuro ngo so nangue muti tan koɓe sufitiɓe ɓe gawata kay dañal koye posuji e boutique aji ha e galleji ɓe ɗaccani téléphone aji ɓe ɗaccani bommo gaz woni butilaji gaz ala kala koɓe ɗacci soɓe pottema ɓe jogui ko laaɓeje walla jason walla goɗɗum kala ha tenti sanate banque li walla goɗɗum a tirima haalisa sa renaki yaade goto joni mbasa kala ko jiguiɗa aɓe mbayni hay tajje goddol ma ɗum tagui noon moni kala yawɗoɗo fawi koyngal mum jeeyi sababu hewɓe gulliti police o minen de komin tampuɓe hewɓe hen bandiji ɗacci ni natti ɗaccude ha jamma ara ko guila e ñalawma ni gona ƴewdadema ha mbawa hebde ema kañumenne ko mbaɗoy e koye mumen jeeyi sababu noon police ummini hen taw ko opération mawɗo teeɓima hen bandiji nayyi mawɗi no feewi ɗamini ɓen ma mbaw haalde woɗɓe seññiɓe e mumena diɗɗal jaydiyankoɓe syndicat ji mumen jofni no feewi wonande kay nguɗo hen jangu waɗagu e oɗo hen jaydiyanke mo ganduɗa ha fi wulduɗa ha mo ganduɗa ko jenaɗo heccanke o ha gañi nawa to hôpital taw kadi woni caggal ngu jangu ko gorko jaam ngaalu mo ganduɗa omo joguino dossier ji kewɗi ko fonno haalde e nder gurdam moɗɗuma général Hanna Wuld Sidi joɗodima e délégation jagorɗo France taw ko banggue armement woni général toppitiɗo gueɗe jagorɗo konu mo leydi France ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ɗum ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi ndi France kame armé leydi Mauritanie to banggue ɓeto golle e nden kay kisal kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗena koto leydi Mali innama ko Rose Lavisière on suka debbo nangganoɗo ken tolno joni e duuɓi ɗiɗi wedda e kaso caggal tan nde eri autorité ji leydi ndi gurdam ɗam ne seeri gila tan laamu transition ari leydi yahani yaltini konguɗi kewɗi no fewi jeeyi sababu noon ɗin konguɗi ko kaɗaɗi amuɓaɗ hunuko ma tiiɗa ɗin konguɗi noon jeeyi sababu nangga kanko on debbo activiste gonnoɗo e réseau sociaux ene wayto caɗele Mali kewɗe Mammi Lavisière nangganoɗo waɗa e nder kaso mo Bamako egginama on kaso nawama to kaso joyila 160 kilométre de Bamako gam ndenka e kissal mawni ko holliti ɓe ɗamtindima gam ɗaccitedemo oɗo saaha joni caggal nde o weddoya ha toon toɗo henna kaso ɓurɗo woɗɗude syndicat jangguinoɓe jangde tawde leydi Mali kofi juuɗe men gon hofo guila ñande altina nde gam hollide caɗele mabɓe kamɓe noon ɓe jiiɗi kay ko enandeteji mabɓe kamɓe jebdi mabɓe e primaji mabɓe kala so tawi heɓaki ɓe koftata juuɗe gam faade jangde jangguina leydi ndi leydi Mali région Tombouctou armée leydi Mali fama woni état major général armée leydi ndi no gasi jiiɗiɗi hanke way yaltini communiqué o holliti e ballal ndiwowa kame renseignement ɓe mbawi derguidde base taw ko ɓen joguitiɓe jeeyaɓe état islamique ɓe teɓɓiti hen fittandu wotoru taw ko on Abou Azmani wonde wondiɓe mum ɗum koye localité échelle
ɓe mbawi ene tawi banggue hirnage ñamfunke to won jeeya koye organisation état islamique état major général armée leydi Mali subaka hande o ko nogas jeetati lewru janvier o holliti e nder frappe ballal renseignement ɓe bonni kaptorɗe laabi ɗiɗi hen goto ko nogas tati nduɗo lewru taw koye pikkoba noko mbiyata inabago tawi nder région mo Kidala on pikkob noon sarsuno kay ko pettoje kewɗe mbawi derguide ɗum nogas joyi lewru janvier ko dépôt pettoje ɗum noon waɗɗani nokku mo mbiyata Duna ene tawe e nder région mo Douenza toon kadi mbawi bonde ɗum foof noon koye ballal wonande diwoje taw koye renseignement moɓe ƴettuno sen wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗen hande jayndiri ne jokki yowede nder leydi Guinée wi noon ko on joguiɗo wonande toppitiɗo HAC taw ko galle denowo kala ko ene sakte e nder leydi ndi kala ko caktuɗa rewani lawola aɓe jogui ndimago yande dow ma Abdoulatif Diallo holliti ɓe jowi CNWW dépêche Guinée ngam lebbi jeenayyi wasgol ngardude golle mabɓe haaldeɓe gueɗe ɗe ene gadda fitina teskama e kala saaha jayɗeli ene keewi yowede e nder leydi ndi nde jayde yowama lebbi jeenayyi haydara ala koɓe caktata e nder leydi ndi ni bowal leydi ndi kala Guinée Conakry landaji lundo ha tenti noon RPG Arc-en-Ciel landa Alpha Condé oɗo sa yataw jogorani yowede ɗon ɗo ɓe kolliri koɓe waɗoɓe kongore mawɗo no fewi ñande 31 lewru janvier ɗum noon jaagoɗo administration leydi ndi koko haɗi ɗum IFDG mo Cellou Dalein Diallo holliti koko tawtoy taɓe PERN mo Lansana Kouyaté holliti kañumne koko tawoy taɓe noone ko IFR mo Sidia Touré ɗum ɗo kala noon 31 ya taw kay ɓen jogorani yowede so tawi mbaɗi on kongore karaɗo to Burkina Faso hande o ɓe guitti araray mo Sédia o e weyoji nokkuji mabɓe o saaha ko araray AES woni ko weɗoto e nder Wagadugu e hoore mum ɗon ɗo ɓe keɓoto ñalawma janggo nogas jeenayyi yaltinde passeport uji ɗi AES puɗɗotoɗi gollirede firti ko ñalawma janggo o ɓe jaltata ha laaɓa e Sédia o ɗeɗo ene leyɗele tati Burkina Faso Mali Niger joguiɓe hande pellital yarude banggue mumen RDC Congo hande o ko janguji mbaɗa yogay ambassadeur uji tawete to Kinshasa ne hen ambassadeur mo leydi France Hela none kadi Rwanda ene wondi kadi Royaume-Uni kame Belgique hollirde mette mabɓe wi AFP ɓe États-Unis d'Amérique hollirde mette mabɓe ɓeɗo kala ene mbambi rebelle M23 saabu jaɓani haaldude gonga Rwanda Kigali wonɓe caggal oɗo hen rebelle M23 jofaɓe hen peɗeli rebelle M23 oɗo saha ko ñaƴuɓe no fewi fandare men kay ko tettude wuuro ngo ma ɗo ganduɗa ko piyanɗe ɓutte goni tigui e wonde ɗon ɗo Union africaine woni e jonde mum Moussa Faki Mahamada e yaadiɓe mum kala nonne kadi loni ɓeɗo kala noddi haare nde yo darta ko ɓuuri yawde e yaccade ko wona ɗum ko noon wonande ngooma armée leydi ndi holliti rebelle tettanigo taw e juuɗe caggal nde rebelle hollino tetti ngon wuuro e jungo ken tolno e 16 mo neɗɗo mbasi pittali men koninkoɓe tato Afrique du Sud keddima e ndeɗo hen walde siftinde moɗon wonande kay koninkoɓe mabɓe kamɓe Afrique du Sud teɓɓitinoma e yentere yawtunde haɓe mbasi hen jeenayo ha di noon fitinaji mawɗi to Afrique du Sud ko wona ɗum ko nden fiyande ene jokki hakkude Congo kam ene wondi kadi hakkude armée leydi Congo kam ne wonde rebelle mo M23 taw ko ton to leydi Congo to Cameroun gila hooreji sursardeji leydi Cameroun holliti Paul Biya gorko mo duuɓi 92 ko candidat e nder nde hitande sumgoji duuɓi 5 paaɗi beele ma laato wala ala ko wona ɗum ko kam le chef des coutumiers ɓene kadi kolliti enen jaadi e candidature wonande Paul Biya mo ganduɗa laamiɗo leydi Cameroun ken tolno duuɓi 42 ene forti koyɗe laamu ha hande yondikinaki taw nguɗo hen laamu to Madagascar laylaytol trafic ɓe waɗa trafic ko badaɓe keeɗe woni hende hen hewɓe nanggama 19 nanga hen hanki o
hen tato ko étranger ji ɗiɗo jeeya koto Comore goto koto Tanzanie ne waɗi enen chinois ji taw ko yamiroɓe ɓen so gaddi min cooda ɗum ko nogas jeeɗiɗi hanki o e wiide AFP taw kadi ganduɗa ɗen keeɗe ɗe mbaɗa trafic nawete ko toon to Asie Madagascar sa holliti ƴetti hen peeje mawɗe kay kala moɓe nangi ko satti e ko ɓuuri sattude koko fawete e dow muɗɗuma joolam jaɓere Mexico oɗo saa kay hebli jaɓɓima ken tolno e ujunnaje nayo capanɗe jeenayyi nayyi neɗɗo gila tan Donald Trump jooɗi faade joni ujunnaje nayo e capanɗe jeenayyi nayo neɗɗo taw ko riwaɓe e nder leydi Amérique tawama to Mexico ɗo ɗo Mexico jaɓɓi ɓen hoɓɓe kono kadi ɗon ɗo Colombie sali jaɓɓade Liban ɗiɗo neɗɗo mbasi pittal men subaka hande o ɓen artannoɓe e galleji men caggal dognoɓe nden fiyande haare nde ganduɗa ne wanno nder leydi ndi hakkude mabɓe Israël ɓen ɗiɗo wasa pittal men ko jamburu ena holliti metti mum hoore jagode leydi ndi woni Najiba ɗon ɗo kaldigal wonno États-Unis ɗaɓɓuno ɗo ha 17 février beele nde haare wawa dartade beele ma laata walla ala so tawi kay Israël ne jokki ko waɗata ko kamɓene koɓe hartotoɓe koɓe katto ko Amérique Donald Trump yinnode muɗuma ko iwoɓe e nder leydi ndi ne payi to Gaza toon to Israël toon to Palestine mbasi yaade Gaza ɓayde Gaza kuɓe ko derguita nawe banggue goɗɗo ɗon fewne natta wonde hoɗorde ɗum noon alay saago wonande Égypte jaɓɓo ɓen Palestine naɓe wonde Jordanie Abdel Fattah al-Sisi holliti jaɓani Jordanie e hoore muma jaɓani ɗum wonno fandade Donald Trump beele kadi jaam dañe kono kadi hewɓe ɓesguji Palestine naɓe kolliti ɗum ɗo de so tawi jaɓam ɓe perdi leyɗele mabɓe ɗum woni ko mereto Donald Trump e wallidde Israël kan haala hande woni ka jaɓata nande ɗum hewɓe Gaza winaɓe yiɗɓe hodde e koɗorɗe mumena joolam jaɓere jaɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mboce ma yaha toon to leydi France mi salminima. Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude joolam jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France leydi France dey jagolma gardiɗo hono jagoɗo mabɓe François Bayrou o tengtini wonde kay ujunnaje 4 poste ɓen jangguinoɓe dey hayri kay momtede e budget mabɓe ujunnaje 225 ɗum noon kay mabɓe jokku kay golle no on mennoɗo wonde hono gardiɗo hono jagoɗe Michel Barnier no haltuno ni ɗum noon eɗen de o arti hen e ñande altinare nogas jeeɗi lewru silo ujunnaje 225 gam wiide kay o tengtinde ɗum ma ɗum laato jagogal ko fatti kono pinal Rachida dati kanko de wi wonde kono projet réforme mabɓe ko fatti audiovisuel public ma ɗum waw kay hono jokkede ƴeewede no wayi ɗo e tawde ko ceeɗu no haaldi ɗum no caga kay ndew baƴi ɗum ñande altinare nogas jeeɗi lewru silo ujunnaje 225 ha hande ko toon to leydi hono France ko Mayotte sukaɓe mabɓe jooɗima lewru e feccere janggoyani toon to duɗe mabɓe nde tawno wonde ɓe joguino caɗele kono noon udditi ñande altine nogas jeeɗi lewru silo ujunnaje 225 caggal kay nde hendu mawdu arno toon bonni kodorde mabɓe bonni jangguirde mabɓe ɗen duɗe ɗum noon oɗo sani hay ni duɗe ni woni hen ɗe cuwa taw fewnete taw kono noon ɗum ɗo dey waɗiɓe noon e ñalawma taw kadi ko altinare nde e wawde kay uddide ɗen duɗe ha hande ko toon to leydi hono France kamɓe dey e Espagne ɓe toɗɗima société mo leydi hono Allemagne yo ƴeew holno tinel waɗete taw kadi ko rewata ko less maayo hakkude mabɓe e leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe nde wonno koɓe yiɗɓe kay oɗo tinel wawi hono waɗede bine o aussi Alexandre Louachko ko hoorejo leydi ndi ñande ñalawma kay ala taare nogas jogom lewru silo ujunnaje 225 o toɗɗitama yo ardo leydi ndi e lawol makko jeeɗoɓiwol caggal nde ɓe mbaɗi hono wotoji mabɓe Colombie wi jaaɓi ko Trump wi yo kay yimɓe kay ɓe ngala toon taw gotto mumen to fewa toon ngala toon kayitaji o jaaɓi kay yimɓe makko yo gartira maw waw kay hono jaɓɓade hono yimɓe mabɓe e ɓesgu mabɓe ɓe jaɓɓo ɗumen e leydi mabɓe noon Donald Trump kala no yoɗira waɗirede yidde wadde artirdeɓe kañum de ɓe mbi ɗum ko bisimilla makko ɗo
ko jakorde no gasi jeɗiɗi taw ko union européenne ñande no kamɓe jagoɗe no gasi jeɗiɗi ɓe kamɓe dey ɓe ndendi toon toon taw ko ɓen toppitiɓe ko fati e gueɗe caggal leydi ɓe ndendi toon de Bruxelles ngam wadde toon hono sommet kada ko ordre mabɓe jour ko ƴewde kay ko nande Syrie en Russie en Ukraine en e taw ko Goma en e ƴewde kay caɗele mabɓe ɗeɓe gondi ɗe mbaɗa kay woɗa wonko mbawi kay won addude hen ha tekti noon e taw kadi ko to banggue Goma to banggue taw ko funnague république démocratique du Congo to ɓe kaw kadi serani kay e jalguji wadde toon haaɓe joni e oɗo saaha ɓe naati wona e ɗen leɗɗe toon to Goma ɗum noon dey ko ɗum woni jonde mabɓe toon to Bruxelles Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey tonguɗon habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Altan Oumar Mbodji gorko mo Sar Dogo ngam weltare Ayawu TV. Alhassan Oumar Mbodji ngam weltare Ayawu TV golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri to leydi joolam jaɓeri ha toon to leydi Mauritanie to wuuro teddungo Amadou Sambalo toon to Sogue Dindeje musidɗo men Ibrahima Djigo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba kettiki malaiki jaam yo jaam Allah hiranena